Babu 190, darsu en ka Riyadu Salihin. Fadlu intizari sala. Ɓural ko woni kon e hebbitagol julde. Si salmini nde hebbito nde haa nde heewa ka juulirde ton. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nde Nelaaɗo Allah on qaala, ɓe maaki: "La yazalu, seerata ahadukum, goɗɗo mon, fi salatin, himo e nder julde nden, fii kala nde salminaama, kono o iwata himo e mayre, ma damati salat, ma dama ko nden julde tahbisu woni ko jogitii mo ton kadi. La yamna'uhu, accataa mo, fuutotaako mo, an yanqaliba, nde o eggata, nde o waylitoto, ila ahlihi, o hoota ka ɓeynguure makko nden, illa salat faade, illa salat, so wonaa julde nden. La yamna'uhu, tawa sakkaaki mo, an yanqaliba, nde o waylitoto, o hoota, ila ahlihi, ka ɓeynguure makko nden, illa salat, so wonaa julde nden, o seerataa, hara yaanii mo ka nder julde, sabu ɗum ɗon." Muttafaqun alayh. Wa anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, o wi, al malaikatu, malaika ɓen, tusalli, ɓe du'ano, ala ahadikum, e dow goɗɗo e mon, ma dama, en tant que, ma dama, fi musallahu, himo e nder place makko ka o juuli, alladi, nden nokkuure, salla fihi, nde o juuli e muɗum, ma lam yuhdis, en tant que o heɓaali tayre. Taqulu, hara hiɓe inna, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Rawahu al-Bukhari. Hadise 1070. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam akhara laylatan, o leetuno jemmaare goo, salata al-isha'i, fi argol julnaɓe geeƴe, ila shatri layli, haa ka tataɓal jemma. Haa ka feccere jemma aranere kan, afwan. Summa aqbala, refti ɓe hucciti, alayna, ɓe fewtiti e amen, ɓe yaltiti ɓe, ɓe waɗi wondude yeeso maɓɓe jalbungo moosayngo ngon. Ba'da ma salla, ko ɗum woni ɓaawo o julni min o gayni, fa qala, maaki, salla nnas, e yimɓe ɓe juuli, wa raqadu, ɓe ɗaanike, wa lam tazalu, ɓe seeraali, fi salatin, hiɓe e nder julde, munzu intazartumuha, ila habbitiɗon kadi nde julde. Rawahu al-Bukhari, ko Imam Bukhari ko filli hadis o. Wallahu a'lam wa a'lam.